assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe ayaw habrede Piindi TV onon kala tawateɓe nder johli dundi baba adama rewɓe fulɓe worɓe fulɓe darinoɓe frontiére ndimagone kadi basal lumu taw ɗumen nde wonno caggal yettude Allah e julde rasulu sallallahu alaihi wasallam yettude nene e baba halifaɓe diine kamɓe halifaɓe aada yettuɓe tigui darniɓe oɗo galle hamin mbawi hebde fartange tigui haaldude leñol pulaar min calmini min juurima min ñaaguima duwaw min ñaaguima yafuya no kewnen heɓirɗe laana kange kawƴe kalis jolni ko yontaabe leñolam ummorade bundu kumma banano bou malik si dawde boukar hayti lawre lominde guenare dade gelode nokku heeɓi demba galo dembe e pati demba galo ferilami galiyaɓe heeɓi ferilami heebiyaɓe yirlaɓe ɓen ɓe Allah yiiɗi taniraɓe bintaram boy ɓe gawani beeje dasane dolingaji worɓe fulɓe susɓe sasɓe min calmini min juurima ko adi foof ko ñaaga ɗon yafuya no pulaar wiyata so tawi neɗɗo yiiɗi ma waw so tawi neɗɗo yiiɗi ne wawne kono mo yiiɗa wawa ɗum wawnude quand on veut un peu yes we can nde min jiiɗi mballuɗon min ha mbawko ha ara amen kon pouvoir nde won noon so gamri tiggu yooɗi ko yumma jaggue balaɓe Allah e bawɗe mum neɗɗo kadi ganduɗa e peeje mum l'homme propose Dieu dispose woni lebbi mantinde kon jiyani ka ndeɗo yewtere nde ganduɗa on coftinini min on kokkin min courage et motivation jokkude mais no jiɗirɗon nde ni fata barakallahu gati ɓeyde sembude alhamdulillahi rabbil alamin ɓe mbi ko quand yala vie à l'espoir so tawi gurdam ne jokki ganduɗa kadi ko gueɗɗe foof ma bebdoto jomiraɗo subhanahu wa taala ko woni jungo Allah kadi sattaki hande alhamdulillahi rabbil alamin min garti ɗo an ɗon fiilon ɗon laana yontaɓe min garti fiilan ɗon laana yontaɓe ne hawre ɗiɗo tumuji au lendemain des élections locales artude fiilan ɗon laana yontaɓe au lendemain de cette coupe d'Afrique des nations Sénégal e wuneji nde wonon kulukul ɗi kewino holon banggue ñande foof jaydeji ene kabra wonde manano diɗonno sudgo ƴeeri ma yi hen gueɗe tanaji ko alhaali charte de la paix alhaali violence uji alhaali gueɗe mbaɗ noon kon jomiraɗo subhanahu wa taala waɗi hen sutu on jaam duumino mo Sénégal andira hande ko oɗon jaam tigui jokki ɗiɗon sumgoji ɗiɓɓe ni ko yahatana ɗiɓɓe ni taw ganduɗa ko woni caɗele teskaka ɗiɓɓe ne dow jaam alhamdulillahi rabbil alamin ɓen ɓe ganduɗa Allah hokkani ɗumen jottade on programme mo jogui ngal haqqillantagal ngal jogui yo addu ɗen ɓe Allah joƴƴitini manano didornoɓe ndendi mumen nde won noon kamɓe kala fartaŋe o kamɓe kala anni o ko fewnude pulaar wiya so Allah itti laamu joƴini jooɗiɓe yo gandu Allah joƴini ɗumen so itti laamu ummi ɓe yo gandu Allah ummin ɗumen nde won noon laamu habada wooda il n'y a jamais un règne éternel ala laamotoɗo habada Firawna holno foti duuɓi laami annabi Souleymane en holno foti duuɓi laami hande fof wonti darto ɓe mbi ko raɓɓiɗi balɗe ko jaaɗo mo gollani kala maire gollinoɗo hande tawi iwi manan dirdanoma commune mum population mum suut walla men jokko haalde haala mum kala maire mo manano didorno hande tigui Allah hokkirani ɗum nguɗon laamu ma commune o jokku simtude golle mum kono kala maire dokkiraɗo paame ko hoolande sabi rokkira neɗɗo aɗa wasa hunde taw hankkadi ko jiɗuma iwi hen wona question ni a bonni kono so Allah wi hunde oɗo haɗata Allah ne wawi taw ka gollino ko ɓuuri ɗum kono ɗon tan haɗata musidɓe tedduɓe so dene noon mbaɗama e jeygue wotere kala fettanta ko hoore mum holko saabi wiya noon seɗen kaala haala sumgoye local c'est vrai diwanuji leydi Sénégal ko ɗi sappo e 14 régions mais la 11e région elle est notre prioritaire la région de Matam holno woniri prioritaire nde won noon ko guendi ɓuuri gowandi so wonano bobo yonti yilli o min kaɗa Fouta e Kumbalu mama nde wonon jamon tawe toon fijirde jallet nden tawe toon yewtere nden tawe toon jokkere ennam nden tawe toon alhamdulillahi rabbil alamin nder département Matam ko 10 commune tawete toon nder département Kanel commune aji kadi ne jokki toon diwanuji mais yaha tanaji yaha hayda so tawi Fouta noon haalama en général walla Fouta haalama e kuuɓal en mbawa ɓen yejjidde ɓen ganduɗa ko yaaɓe yiiliɓe taƴanen keeri yaaɓe yiiliɓe guitti Koura yaaɓe yiiliɓe guitti Gacci yaaɓe yiiliɓe guitti Yaware ɓen ɓe dogani neige ɓen ɓe dogani policier ɓen arteɓe nder birkaji tawe mbare ɓen tawateɓe nder birkaji mumen piye ɓen tawateɓe nder birkaji mumen jawkal mumen kefte ɓen ñalloɓe ɓulli kanŋe asde oɗon jama no farba salli hewno wiide
to million neɗɗo gorko mayata million heɓe yees mum ɗo ɓen worɓe meeɗa yettere caggal hay saaha goto en ciftoranɓe par force ɗum ko obligatoire so fuura hannde yooɗi yawa daɗa e jaame région ngaji ɓurɗi ganduɗa ko mantinade haaɓe tawe hen jumaji ko kamɓe jamaji ko kamɓe école aji ko kamɓe force aji ko kamɓe holko ɓe mbaɗani fuurto so tawi hannde en mbaɗani mouvement ji eɗen jaltira cate banggue yo bang eɗen gulla eɗen luuha en daɗama en ɓuurama ko ɓe wonɓe Amérique wonɓe France wonɓe dowlaji dontuɗi ɓe manan didono wonɓe Côte d'Ivoire wonɓe Mauritanie ɓe manan didono wonɓe Congo ha toto Zaïre Brazzaville onon tawateɓe nder juhli dunde babadam taw ko pulagu ngu nawen toon taw ko fajje gacce ñawdude ñalaɗe tenti kadi ɓen heddiɓe toon fat barakallah nde won noon duwa on nan ɗon kono fof holko tambi ɗum holko ɗoyi ɗum holko tagi ɓe keeɓi ndeɗon manore holko tagi ɓe keeɓi ndiɗon jawdi saabi ɗum jomiraɗo subahanahu wa taala nin hen mais ɓen rewɓe ɗoftinoɓe aɓe jeeya en ɓen rewɓe ñallannoɓe nder jineeli jomum na wowru subaka law yaltina ganduɗa ko manan diɗono cammeje nder fawru e less murtode ene sokkane ƴaro taw ɓiɗɗo kecco nene ganduɗa ko keesi mum wabani woya sokka ƴaro ko ngoɗon junngo tigui ganduɗa ko manan diɗono wattata ndiɗon gawri wattu ɗum condi jomum arta faw bottari yimɓe gotto ƴetta ɗeɗon kayi lawƴe taw ɓiɗɗo nene nder keesi nene dow keesi mum para ɗum noon soro ganduɗa ko ndeɗon fonde ƴewya ha safaro walla ñawñaw walla uulo gam ko ñamiri galle mum on kalko yente mum e nde ganduɗa kalko wawi yaltude mum nden tampere nde tampi kalko wawi yaltude mum wonata ko barke exemple uji nan noon jobadama e Selman Siré Samba Dembali Moutar koɗo subaha junguro ala sara nde wi makkatal mum karamma wiya hono bamma nen fuuro o wi an ka heeɓe kewiron o wiya hono yumma o wi moppan toon mi tawan ɗo so gamri tiggu yooɗi ko yumma jagre e balaɓe so leñol ne moƴƴo ko debbo nde wona la femme c'est la société holko tagi Yacine Boubé ne kaale hannde Alioune Sitoé Diatta ne kaale hannde Mariama Baye ne kaale hannde émancipation de la femme ne kaale hannde walla wone ONG ji wone pelle jaltite mbiye parité o il faut ganduɗa ko manan diɗonno lombe hen soumission de la femme hannde mondo waɗi évolué mais yonto fof e hoodere mum yonto fof e jamanu mum moni fof ne wawi addude ganduɗa ko on soumission nden ɗoftare nde rewɓe ɗoftino hanki mbattuɗum e façon goɗɗo woppumi woppi yaami yeehi jooɗomi jooɗima ko ɗum addi ganduɗa manan diɗono Fouta dañi ɓen waliyaɓe dañi ɓen hilifaɓe dañi ɓen alɗuɓe joman jawdi en kosam indu yummiraɗo liggey yummiraɗo ko kañum tan ganduɗa ko manano diɗonno wawi foftinde oɗon ɓiɗɗo e aduna te yo noon kalko yumma tampi ma won foftere ma kalko yumma tampi ma won foftere suwa mum te foftere suwa mum wonat foftere mum fata barakallah sa ene haale sohna Rokhaya Ndiayan jaltini waɓe no Serigne Babacar Sy holko saabi sa yi waɓe no sohna Safiatou Niang Aram Bongo taniraɓe Alboury Birame Pende Jeegen gorko ki ganduɗa ko caggal Jolof sa yi jaltini Mam Daba henni wonko sakki ha joni noon haalte ko ɓen worɓe dariɓe kono kay ɓen rewɓe dadiɓe nde won noon duuɗe ɗiɗi kaɓɓoje ganduɗa ko ceinture ɗe ko ɗeɗon tigui ganduɗa ko kaɓɓara ceeɓe wudere sibi tedduɓe nden toɓɓere men en gaynide en jalti ganduɗa ko ɗiɗon sungoji local Allah hokkiri ganduɗa ko ɓen ɓe ganduɗa gollinomo Fouta ɓe ganduɗa ko mbaɗine Fouta martabaji mbaɗine Fouta teddule ko wayno nden hoodere ñande laamu dewi walla mbiya mana an diɗono ñande niɓɓere ari a yii ganduɗa koɗɗe fof e nder asman so tawi tan ɗoyre nan ɗon a fotani namdade hol wonde jayre manan diɗono ummade ganduɗa ko Ouagadougou walla la haute volta ummade Burkina Faso ha département Kanel ummade Burkina Faso hay nder Damga ummade Burkina Faso hay nder Wendu Bosia holngol on lappol holngol gorol on borom baccé holo oɗon gorko on joom lycée Faidherbe mo Saint-Louis holo oɗon gorko borom université mo France holo oɗon gorko le géant de l'Afrique holo oɗon gorko pucciɗɗo maaje waɗi irrigation holo oɗon gorko guittanɗo Kouta holo oɗon gorko baɗɗo créé emploi ji to Gabon waɗi employé to Ghana waɗi Niger waɗi nder Burkina Faso holo oɗon gorko biɗo hande développement local ne wawi wonde oui c'est possible
hol oɗon gorko jaaɓe darnuɓe oɗon centrale électrique centrale solaire ɗo e nder leydi Sénégal hol oɗon gorko manano didorno joƴƴini président wi si c'est possible sene wona ne wona ne mettere nde walla nde ñuhintede sukkande ko kan goto wonno woni wawi wonde mi joƴƴinamo nden worɓe hewɓe kulino dogui jatiri caggal kono manan didorno jibdinede mo e jambaragal makko woni sababu manan didorno dogani yatiran caggal Harouna Moussa bayde Malal Moussa nde yimɓe fof mbi wawonde wi c'est possible nde wonnon mo impossible o sa firimo faccirimo gueɗɗi ɗon wontantuma en anglais im waɗata signifié ko je suis I am e français wonata ko je suis radical o wona possible wona ko je suis possible donc mo impossible o wooda nden manan didono yalla mo yurmo ya fo alaji Damba Hammet Sile amannala warta buulal o yimɓe fof jeehi tenoy kalis Harouna Moussa Dia dawi tenanen président de la république alhamdulillah rabbil alamin ko yettudemo e nden lefol ngol ɗon lefol ngol andi o wi ko ganduɗa ko gotol ene moƴƴa kono ɗiɗen ɓeydo sembude nde waɗa APR o addi nafoore fa tabarakallah fof noon ko la république alliance pour la république nouvelle alliance des forces républicaines wattude hen yuppude hen fof ko gatum yuppude hen e wadde hen yuppude hen fof ko gotum fa tabarakallah yettude Allah yettudemo no feewi ko gorko cembuɗo gorko laaɓaɗo gorko hade jurum deero kono kadi jogiiɗo haqqille tiiɗɗo hade ye Moussa ñani fof dañi L prime bac L prime ɓe dañi bac L2 ɓe dañi bac S kono kanko dañi bac C nde hydraulique manqui walla mbiyan yoge leyɗele manquira ndiyam ko kanko tigui ara waɗi ɗum e servir de wol tuf novi mbaɗa tuf ko yiddemo no feewi kono ɓen jottiɓe hannde sa yi ganduɗa ko ɓe mbi ko dërëm ak dërëm ñoy anda tout ce qui se ressemble s'assemble nde wadde oɗon nafoore gorko guirlajo o ummi Libreville Gabon on kolaɗo Oumar Bongo on dimba on moƴƴo nene baalel gorko mo janjoli sati Sule Ndiaye wela ndiyam moƴƴi ngar jogol o wi Harouna saɗa ya koye ma jaadat nde won noon ballal ma e président Macky Sall ngal min mi addal ngal ɗum ballal jaaden on saaha o addi ballal makko jinguere fuurankoɓe nde o addi nde ɗon jinguere wadde polgu waɗi nde won noon kam Samba Touré woppirami fena manan didonno Harouna Samba Dieng woppirami fena Abdoul Ndiaye woppirami fena janjoli naaɓe goppirami fena juma 80 millions forage 10 ans yimɓe ne jara joɓani haydara on gorko so foɗini laamu hokkere so foɗinima hay ko wona laamu hokkere nde won noon guirlajo ho ko golle tawa dono bamum dondarbaɓe janaɓe nde won noon sen kaali Abou Diallo Balel en kaalat manan diɗono afo gaɗiɗi yeede gaɗiɗi yiɗede itta hoolare hokka meeɗa bonnude hay sa goto woni Aliou Diallo Balel campagne o ha laaɓi o wiyani babam ko an wonata maire il faut mi rewema babam aɗa jogui projet aɗa jogui programme mo ganduɗa ne wawi nafde manano didorno commune ogo kala commune mo 45 village mi rewema jaadenao programme baba sa fewni ko enen keddito sa fewnani ko min tigui idro waddemo opposé ala on holliri expertise mum joɗiɗo aux États-Unis d'Amérique wi arti oui c'est possible de créer de l'emploi c'est possible de réussir ici nono waɗi wadde maaje addude laadumaji addude nayi bouchra so wontina an tan aɗa wawi heddade ngol ɗon ɓuuɓol kono mbiɗa hol miskineɓe heddidi mbiya fodde wallede nde wonnoon so neɗɗo wiyama so haqqille mum famɗina jibinedemo e duuɓi 90 95 ɗum firtani mana nguɗon cuhaw fata barakallah yettude no fewi no fewi no fewi nde wonnoon so yimɓe fof ɓullinoma haqqillaji haqqille mo joguina o feccere hen joguima oɗon haqqille jeunesse commune ogo waɗi réussir jeunesse o commune ogo ummime caɗele jogade campagne hay goto meeɗa yiɗi frustration jogade campagne cortège mbaɗo ni plus de 40 voiture hay goto meeɗa yiɗi accident walla sok tew cuulel toksel baban tuubaji mawɗi aɗa wayno no ganduɗa manan dirnono Mamadou Hamal laaɗe wayno kono Cheikh Oumar Fouti a gollimo oɗon campagne ha gasi hay goto meeɗa yiɗi frustration hay goto meeɗa yiɗi caɗele ɗo goni so wima pullo guirlade jaala kono ngal ɗon jabaragal tawema moƴƴere nde ɗon tawema iman billa oɗon tawema voilà ce qu'on attend de la jeunesse ɗum woni ko faɗa e men enen hannde enen poti liggade koɓe tawno o mbaɗi kamɓe mawɗo men enen ko tawɗen o mbaɗen chaque génération dans une opacité a une mission soit l'accomplir ou bien la trahir or ñagoɗen Allah wadde trahir oɗon mission nde won noon janggo yonta garowo so tawi woodi hoɓe ŋakkira tawn ko enen ɓe gollano so tawi yonta men ɓennuɗo o noon ɓe mbaɗi réussir yontaji ɓennuɗi jaariraɓe men hay babiraɓe men soɓe kalanma gurdam mabɓe beltoɗa ɗon Elage Baba Mal wi somi andinomi yaade yiyanoɓe nden holko ɓe golli holko ɓe ɗali holko ɓe mbaɗani en holko ɓe goppani en ɗeɗon gande l'Afrique avec ses mystères l'Afrique avec ses secrets ko kamɓe golli ɗum noon
wadde enen ganduɗa ko jangguene mabɓe beele wodo goppuɗen ɗo janggo e jaam saabu ɗo e 100 ans en natat wonde ɗo e 100 ans gontiren ko cimti golluɗoɗo e men fof heddo abada deftene kaala ɗum nde won noon les hommes passent mais les traces demeurent golle baleɗe ɗe keddoto abadan dayman ɗe majjata wadde woodo ko golluɗen woodo ko jaggodirɗen en gone noon tuma kuɓni tuma nde ganduɗa ko kamniɗo ɗeɓɗo hulɓinade seeɗe mais sen gartiri haqqillantagal men eɗen mbawi wurdude ɗo sans probléme la terre elle est vivable sa yiha joni jeddi ne goodi marché no wuuro walla wusra manam didon ken manki lerde kono la terre c'est une planète vivable te ko Allah tagno fof ko innama adam ɓuuri hortinde nde won noon l'homme c'est le seul animal pensant mo hokki miijo yo miijo ko innama adera ballemo Allah walli awluɓen kewi haalgol ɗon kono dawdu Moussa bayde malal Moussa gorko darnuɗo manan didono galle baɗi ni ɗum ko faade pulago 1 gorko darnuɗo forage ɗum ko 2 gadduɗo ambulance uji ɗum ko 3 gadduɗo ganduɗa ko grillage uji ɗum ko 4 gadduɗo manano didorno projet ji ɗum ko 5 Moussa ña annima tampude mo wino juwo gueƴ yolo mo taari ɗum yana ɗom ka ko jiidane kala ñawɗo toon itte adde Dakar kanko jogo frais mo ha laaɓa Dakar ronko wano wiyo ɓenno Tunisie ko jiidani manan didono kalmo Allah yaltini aduna ɗo e Dakar kanko waɗata sutur mo ha nawre toon wire a fat barakallah o suure guila nder gurdam o suure e mayde on Allah suuramo gurdam e mayde kala on gorko ndin jawdi wonde e jungo mum ne wiye janggo ronki ala abadan dayman dabo oɗene jokki wadde golle payidine gollol leñol wadde mbiyen ja pulla sa fodnimo laamu winoma sa fodnimo laamu heɓa tan nde won noon aɗa jokki e nder ɓerɗe ganduɗa ko ɓiɓɓe furankoɓe ɓerɗe ɓiɓɓe damgankoɓe ɓerɗe ɓiɓɓe commune ɓe ganduɗa ko orkadiare ja mi mandarima de ala kalmi ko hono guurɗa nde won noon sakima yirma foɗɗete ma noon ballen mo Allah woni jomum nen trace histoire nene winde tariha ballen mo Allah wonde te que jeune waɗi engagement so wontini kañum tan ƴewata laamu nde won noon jogui hono wuurama homo en wuurama wuura jahirama ko wuura tatantani hen mais arde wallude nde won noon on mission walla mbiyen ɗin bindi ɗi Allah windi ko ɗon tigui woni ɗo rewata sa joguima ngaalu fecce ɓe ganduɗa ko ɓeɗe ɓe ngala ko on mission tan o rewi kono ho jogui o Allah en seeɗi wuurma Seydi Dia ta faabo julde docteur miskineɗe ayno Elage Abou Diallo Balel woni Abou nelaɗo e wasɓe ni an noon gonirɗa docteur miskineɓe nde won noon mankiraɓe asuji nayyi ɓe fof dicco e yeeso moon Allah suurni on sirluji moon surtini on sirluji bandam wonko on ɗum ɗon kala mankiraɗo asuji nayyi ɗin ferlo yeeso moon holɗin asuji nayyi mankiraɗo passe mankiraɗo dépense mankiraɗo loyer mankiraɗo ordonnance ɓen kala en perlo jeeso moon wona hay gorde ko poɗɗo no Allah subahanahu wa taala waɗiri noon so andino manan didorno ma on mbano denɗam Hamadou Oumar Diagne walla mbayno denɗam Aliou Diagne o rewnta ɗeɗon coppe joni moon oman iman billahi on tawi moon ɓerɗe laaɓɗe ɗe yidde wadde servir on tawi moon ɗum saabi o resni on ɗiɗo galuji yettudon no feewi ko ma ɗum ko jarnade ɓesmu Sénégal ɗin kongi ɗi Alaji Macky Sall son excellence lamɗo garɗo Macky terre Macky pima Macky PUDC Macky manano didorno pétrole kame gaz Macky borom jam ñaajo cité ordinaire Macky borom stade uji Macky borom arena ha ɓi kumba cimbu kame Amadou hamin ganno ko haala ka heewa tan kono goto fof e tiiɗe mum han jibinɗade président windani ma paix pinal nde jibinɗade oɗon paix windani ma woni paix nde jibinɗa oɗon paix windani ma wiya prospérité nde jibinɗa oɗon paix waɗa ma woni pétrole nde jibinɗa oɗon paix winda e ma woni programme jubbuɗo nde gadduɗa ko PSE kala ko binduɗa hen hande horizon 2030 Sénégal ene winde allo ganduɗa ko wona maire o haɗiri Léopold Sédar Senghor o wasi feññinde on pétrole yeeso mum wona maire o haɗiri Abdou Diouf o wasi feññinde on pétrole yeeso mum wona maire o haɗiri maître Abdoulaye Wade o feññinani oɗon pétrole yeeso mum feññine yeeso ma c'est pas par hasard nde pétrole mbaɗɗa ɗum nodduɗa ko ganduɗa ko conseil ministériel ko conseil présidentiel toto jamñaji mbiyeɗa ɓesgu Sénégal enen ndendi oɗo pétrole gaare ƴeewe no wonirte kala gabdunoɗo hen miijo mo woni ko ni nde wonno aɗa wawno yankinade a miijo ma ngo tan yonatno ɓesgu Sénégal mbiɗa ala ko enen fof ndendi holto gonɗoɗa gonɗoɗa ko directeur Petrosen
te général des pétrole du Sénégal ko ton tingonɗa directeur ene yonanno miijuma ngo tan nde wonnoon ala compris de fanno pétrole nder Sénégal ha ɓuurma sal ngari lamto norma guilon walla norma manan dido noon dulmaji funeɓe ten so wiyama yimɓe potol funtaɓe walla ha jaam dañe wona mantudema ko yirude ganduɗa ko manan dido noon balle mo Allah walli critique aji goppe to pawe to joƴƴine ballonmo Allah walli président Macky Sall Allah walli mo Allah fawi laamu e juuɗe makko so Allah joƴƴini neɗɗo gande ko Allah joƴƴini mo nde foti umade nde ummata ala laamu bada président Macky Sall mo terre kono président Macky Sall mo coupe d'Afrique des nations kalto simta haala ker 86 sikke Sénégal hono ko ker 86 Sénégal yaltana e pour kalto haala lan 2000 Sénégal waɗani hay nokku jeyno hay top 10 haale 2002 jaaɗe final mali he nguley mum manano didono Cameroun ƴetti les lions de table bojji fadiga kame ganduɗa ko Elhadji Diouf 2004 to Tunisie Sénégal dinga élimina quart de finale avec le pays d'organisateur 2006 to Égypte en demi-finale dernier moment manano didorno Diomaye Camara dañi penalty nder surface labde cerwar bi sali wutude ñan hen baroɗe kirdi Égypte Caire garti ɗo e Dakar Sénégal éliminé en demi-finale 2008 la plus grande déception une élimination très prématurée élimination ɓurɗo herfinade to Ghana e nder tamale Gustapha yahani kono Elhadji Diouf sali kadi artirde oɗon drapeau mo nawno sabu gacci 2010 Sénégal waɗi raté on rendez-vous continental en jahani ndeysan wona coupe d'Afrique wona coupe du monde to leydi Afrique du Sud zaminanna o wonde Shakira en wonde give me freedom kinanen Sénégal waɗi raté on rendez-vous 2012 yimɓe cikkuma gueɗe moƴƴu équipe ƴetta lomba e juuɗe Amara Traoré ndeysan puulo ganduɗa ko manan dirno wonde Zambie Libye wonde Guinée équatoriale Sénégal artiri D1 match tere fof D1 3 bi mana 6 bi encaissé woni sunare 2013 élimination prématurée 2015 Sénégal waɗi raté 2017 manan didorno o 2016 manan 15 Aline Zires waɗa ganduɗa ko limogé adda on entraîneur o Draglax so mboɗi yiyamo mboɗi yiya Kisma Sy ndeysan ari ala tedde l'équipe hande waɗi 7 ans garɗa jiɗɗa wadde ganduɗa ko waɗɗa ko réforme aji Sénégal mbaɗa ɗum participer nawtoɗa ɗum quart final enne par le Cameroun nawtoɗa Sénégal jettinaɓe ngal ɗo dawal battidingal woni final contre les Fennecs d'Algérie bimo ganduɗa ko bi seyɗane on marqueɗa wona Lion e pettani 90 minutes Sadio Mané e Ismaïla Sarr wonde ganduɗa ko ari CVN wonde Youssouf Sabaly ne jaggi oɗon balɗe koɗe mum mbi are ɓe ɓon mbaɓen Allah hokkiɗe nde wonno so Allah wi wonta kono fof kono yontine a découragé ani Aliou Cissé ɓesgu Sénégal e hewde haala nde wonon haɓe kewi wiide ganduɗa ko oɗon drapeau guendijo yo hoode nde itte waɗa hen ɗemgal saabu sénégalais ko kaalowo kono a découragé ani mo yiiɗi yettoyade wora heɗo woni kongi wora heɗo woni haala ɗon jokkuɗa wolde ma jaaɗa cimtol ngol ari kono président cembinowo kadi joyiɗa président mo gonɗa ne oppa kala jiɗɗo gollade gollo woni président Macky Sall sono jiiɗi gollade gollo ɗe holno o waɗiri o waɗi ko cimtol manko wutti ndamli nde garan noon drapeau ɗin kongo waggi noon o bal joɗɗo min jiiɗa oɗon bal joɗɗo kono ƴette oɗon bal lombon ɗum hande woni ganduɗa ko beelama yimɓe foof 2022 nde rutta to Cameroun hallaji puɗɗi Aliou Cissé foti waɗni kono forani waɗni kono jomiraɗo subhanahu wa taala wonde o foti wonde Allah azza wa jalla omo anduno ko forata wonde omo anduno ko wonata mais taade ganduɗa ko manan didono aada ene humpa gueɗe mum waɗi sababu waɓe no Moussa Niang on kala kono nde Allah addi en contre ganduɗa ko Cap Vert itti en ɗon addi manano didono contre Guinée équatoriale itti ɗon addi manano didono contre Burkina Faso les étalons itti ɗon addi dawal batinigal contre les pharaons d'Égypte itti ɗon ha final 19h coup d'envoi wuta ɓesgu Sénégal fof ne woni pression kono haɗani woɗɗude wolde hatta nanede so Allah wi nde hirande hirtotode ala no mbawɗa wadde kono ka hirtorode so wi ya tenoyi a ñawla dawde tan kono addata waade Allah hanno Sénégal e duuɓi jawtuɗi ko heewi nanama ko winda he men équipe o ko ligga gueɗe baaɗe noon ko naggam sangade plan men bandira musidɓe tedduɓe woni fierté foof ɓe kaldatano batti haaldude ɓe jirritano batti yidirde manano didonno batti sellodirde batti jaggodirde holko saabi ɗum victoire
newno lendi jam wiya ko pays de la teranga sa heeɗima l'hymne national sénégal a ferrimo a feccirimo tannilen kolli men tannen kolli men konngin buubaji men ay bella mari ko adi aɗa goɗɗum tannilen konngin pincez tous vos cora frappez les balafons tannilen kolli men konngin buubaji men mbarodi mboɗeri unguima lamɗo ladde le lion rouge a rusi jamragal ari bellamma jamragal ɗum woni sénégalité musidɓe tedduɓe mi wasa junnade espoir eɗen paadi club 221 fatou barakallah ko yitude onon foof bayla siyen sam paɗelen rasoul mouhammad rasoul en ko yettude manan dido no gena no fotiri mo juugueji yolo mo tawde ɗum yam ɗum arno ɗo on ɗon laana yontaɓe ko Moussa amnar baylala boole Abdoul Haroun Moussa Mamadou Koudi Babali Bokhar Malik yon toon wiyama ma Moussa nya haɓe wiya M Zarafat kono Piindi TV wi ko Moussa nya mi salmini mi juuri mi ñaagi mo duwaw so wodi ko nanɗon no welani on paame koye am ɓinguel mon miñiragel mon baɗiragel mon kono kala ko weli en yuɓɓe hen paame ko jomiraɗo subahanahu wa taala ɗum wonno fartange o wonno yiide nde fatou barakallah to caméra en jetti Ousmane Thiombane en jetti Thiadwalo e assistance Kismasi Allah jarama on jarama ha saaha goɗɗo so hajide jomiraɗo